Nayaɓal ngal, fil kafa'ati fin nikahi, fii yerondiral fotugol hakkunde okketeeɗo on e okkitirteeɗo on, ɓe yerondirgol, ɓe fota, tawa hiɓe fotti e jombindirgol ka dewgal. On kadi o yewtoyay ko homɓe woni wiyetee ko yeruɓe, tawa oo ɗoo no gasa jombugol oo. Taw si gorko yette soojo, ko yeruujo jombugol sonnaajo yette bariijo. Ko ɗum woni ko faandaa ko yerondirgol. Kono ɗum kano ɓurdi. O'o, enen e ɓen, na en fotata. O yewta e fii mum kadi. Baabun, dammugal jowaɓal ngal, fil muharramaati fin nikaahi. O yewta e dammugal ɗo fii harmuɓe jombugol ɓe, sonnaaɓe tawata an a gasataa ɓe jombugol few, hiɓe harman ma. Ko goɗɗo ko warta jomba ɓe, an kadi yahanna woɓɓe goo. Baabu, dammugal jeegaɓal ngal, fi shuruuti fin nikaahi, fii shartiiji e nder dewgal ngal. Ɗaa ko shartiiji sellugol dewgal. Ɗaa ko shartiiji e nder dewgal ngal. Bi maana, kanko jomboowo o waawi waɗde condition, shartiiji, ha, mi jombay oo jiwo, kono non, kono non. O accita janngo ko. Kono non, o buumoto. Kono non, o wonay ka mi woni ɗon. Kono non, ko yo men yaadu. No sella debbo on kadi waɗa condition ji, mi jaɓay jombaani. Kono non, na yaa jomboy goɗɗo goo e hoore an de, mi heɓataa siina. Mi jaɓay jombaani. Kono non, na yaa yaltay mi ndii leydi ɗoo de. Mi jaɓay jombaani. Kono non, na yaa accan ɗoo ko yaadu Amérique ka wonɗaa ɗoo. Ɗum woni ashuruutu fin nikaahi. O yewtoyay ɗum si Allaahu jaɓi. No ton jaɓeteeɗi, no ton ɗi jaɓataake few. Baabu, dambugal jeeɗiɗaɓal ngal, fil uyubi fin nikaahi, dambugal fii ayyibaaji ka nder dewgal. No gasa jombindirɓe ɓen ɓay si wonaa anndindirɓe law needaaɓe, heddaa needaa. No gasa hara ellaaji no ka nder conci, no suuɗoyi nder ton anndataako. A yi'ay ɓaawo ga inna Allahu akbar. Jiñana. Say ɓe jombiniroyi, ɓe ɓortoyi conci wo, ko, e? Min mi anndaano ɗum ko nii wayi. Ɗin ellaaji yaltitoyooji ɗi anndanooka law, ko honɗi e majji tawata ɗin ɗon no newnani ɓe yo dewgal ngal yo hele? Ko honɗi gastee muññeede? Ɗum kadi o yewtoyay e mo laɓɓina pos. Baabun, dambugal jeetaɓal no gasa, fii ankihatil kuffaari, fii dewle heeferɓe ɓen. Dewle maɓɓe ɗen no moƴƴi kaa ɗe moƴƴaa? Si goɗɗo e maɓɓe no jombuno, o naati ka diina, ko honno wiyeten dewgal makko ngal? Maa kanko e ɓeyngu maɓɓe fof ɓe naati ka diina, ko honno woni ngal dewgal maɓɓe? Ɗum kadi ɓe yewtoyay. Maa ko wonnooɓe ka nder diina, ɓe yalta kamɓe ɗiɗo no. Maa goɗɗo e maɓɓe yalta. Hono no ñaawore nden? Baabu, dambugal sikki jeenayaɓal ngal, fi sadaqi fi nikaahi. Dambugal yewtayngal fii teŋe, maa sadaqu. E sadaqu on, ɗum ɗon ko aarabu on wattuɗen e muɗum. Fii teŋe ka nder dewgal. Teŋe on ko jelu? Ko honɗum teŋirtee? No happaa ko ɓuri fanɗude kon? No happaa ko ɓuri ɗuuɗude kon? En anndoyay. Baabun fi walimatil ursi, dambugal yewtayngal fii haaju peera, defugol waɗa peera, hirsa, waɗa haaju. Waliima ko ñaametee defaaɗo fii haaju, fii welo welo, noddaaɗo yimɓe fof, innataake ko kaari e kaari tun. Awa meɗen waɗde haaju, haray ko tooli julɓe ɓen fof. Baabu, dambugal goo, sappaɓal mi sikki, fi ishrati nisaa'i, dambugal fii wondugol e sonnaaɓe ɓen. Ko faandaa ɗoo, gorko on e ɓeyngu mum, honno ɓe wondirta? Ɓorde senndugol ñalaaɗe ɗen, si tawii ko ɓe buy. Dépense on. E haqqeeji ɗin ko yowondiri hakkunde haqqe gorko wonɗo e hoore ɓeyngu makko e haqqe debbo wonɗo e hoore moodi makko. Baabun, dambugal sakkitiingal ngal, fii ma yusqitu nafaqata zawjati wa qasmaha. Dambugal yewtayngal fii ko honɗum liɓata, itta, fukka dépense sonnaajo on e hoore moodi makko, itta kadi hay ñalaande makko nden. Bi maana, ko honɗum watta haa tawa sonnaajo on o hannda e dépense, o hannda e ñalaande? Ko honɗum watta haa ɗum waɗa? Tawa fawaaki moodi makko fes, ni dépense, ni ñalaande. Ɗum ɗon kadi o yewtoya en. Inchallah, so tawi en faami ɗee ɗoo dambuɗe fow, en gomɗini, en goongini, en gollitiri, problèmeji ɗin ɗuytoto ka nder ɓeynguure. Ka, inchallah. En waɗayde kadi ka. Tayyib. Bismillahir rahmanir rahim. Babun fi ahkamin nikahi. Ɗum ɗa ko wonno ko muqaddima, wiyete ko muqaddima ma tamhid ma madkhal. Hari mo daɗɗande en, mo addande en titreji ɗin, jooni noon o naati e nder détailji ɗin. Ɗum ɗo no defte jooniije ɗen, ko ɗum ɗe ɓuri welirde faamirde e ɗi defte lawje ɗen. Lawje ɗen ɓe naata toon kitaabu nikah, ɓe adda fof, ɓe sogga, ɓe ukkindira fof. Kono neɗɗo on ko no piiji ɗin yaari wo, ko noon newende heɓorta e muɗum. Jooni ɓe yetto ma ngal nikah, kitaabu nikah no yaaji ha. Jooni noon pecco e pecco on ko nder ton koye fof, o yetto ma anasiruuji mum ɗin, si fuɗɗoɗaa ukkaade nder ton. Jooni noon yen juuwde diidere nden. Babun fi ahkami nikahi, dambugal fii ñaawooje dewgal. Hada al mawdu'u, nde toɓɓere ɗo, lahu ahammiyatun balighatun, nde no mari hitte hattuɗe, hitte hattuɗe. No hitti, no himmi, himmi, hamma, fof ko Arab. No hitti, foti noon. Ja'alatil fuqahaa yaj'aluna lahu fi musannafatihim makanan rahban. Himmeendi nde toɓɓere ɗo waɗi yo karamokooɓe ɓen waɗan nde toɓɓere ɗo ka defte mum wallifaaɗe nokkuure yaajunde. Ja'alatil fuqahaa, waɗi faamuɓe ɓen, fuqahaa jam'u faqih, faamuɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, yaj'aluna lahu, hiɓe waɗana nde toɓɓere ɗo, fi musannafatihim, ka defte maɓɓe wallifaaɗe, sannafa e allafa, no sella muallafatihim, musannafatihim ko gootum. Defte ɗe ɓe wallifi, ɓe waɗani ngal dambugal ɗo nder defte ɗen toon, makana nokkuure rahban yaajunde, rahb. Yufassiluna fihi, hiɓe fense fensenno e nder ngal dambugal ɗon, ahkamahu, ñaawooje nde toɓɓere ɗo, maana ñaawooje dewgal ngal. Wa yuwaddihuna fihi maqasidahu wa atharahu, hiɓe laɓɓina, feññina, waddaha ko yaltintinnugol, ko feññingol e ngal dambugal ɗon faandaareeji dewgal ngal, maqasid, jam'u maqsad, faandaareeji dewgal ngal, wa atharahu, e batteeji dewgal ngal, si dewgal ngal waɗi ko yaltata ton kon. Li annahu mashru'un fil kitabi was sunnati wal ijma. Sabu dewgal ngal no lawɗina, no shar'ina ka deftere Allah wo, ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wo, ka fottaangol karamokooɓe ɓen wo. Qala Allahu ta'ala, Allah toowɗo on, o wi'i ma o daali, fii hollugol wonde dewgal no newna, no shar'ina, no yamira ka deftere makko kanko Allah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'." Fankihu, rese, njombe, ma taba lakum, ko laaɓani on kon, Minan nisaa'i, modde e sonnaaɓe. Maanaa ko dagani on kon. Njelo, masna, ɗiɗo, ɗiɗo. Fuɗɗori ɗiɗo taw. Wa sulaasa, maa ɗum tato. Na wi'gol dey e tato. Ta yette soɓɓen faamu ɗo dey wonde ko yo njombu ɗiɗo e tato e nayo, si piitanaama wona njeenayo. Shiya ɓen kamɓe ko noon ɓe faamiri, kono selliraano. Si ko haala Arabu kan tun, Alqur'aana on tun ɗo nun no faamortonoo non goy. Si waaw, al waaw tufiidu mutlaq al jam'i. O waaw ɗo ko haɓɓiigol huunde kaari e huunde kaari, hiɓɓinirgol. Kono ko holli wonaa ɗum woni ko faanda, na jam'u woni ko faanda, ko takhyiir, ko suɓingol, ko huunde kaari, maa ɗum huunde kaari. Ko hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, hadis Ghilan, o ɗo arino, o tuubi. Nelaaɗo maaki ko sonnaaɓe njelo marɗa, o wi ko 10. Allahu akbar. Nelaaɗo maaki, "Ikhtar arba'an minhunna wa fariq sa'irahunna." Suɓo nayo e nder ɓen ɗon, ɓuranɓe ma on nayo. Luttuɓen accitaaɓe. O wi, "Njombe," ɗo ko yamiroore, "fankihu, rese. Njombe, ma taba lakum, ko laaɓani on, minan nisaa, e sonnaaɓe, masna, ɗiɗo, wa sulaasa, ma ɗum tato, wa rubaa, ma ɗum nayo." Kono aaya on no wi'oyi, "Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." Si on huli anngal nunɗugol, no ɗuuɗiri non hannde. On huli anngal nunɗugol hakkunde sonnaaɓe mon ɓen fonna ɓe, awa ko gooto dey. Si tawi on yonanaali on, watton ɗon yette sooɓe mon ɓen. Ɗon haa ka Alla taaginani on wo. Walamma zakara nisaa, saanga o jantino sonnaaɓe, allati ɓen yahrumu tazawwuju minhunna, ɓe tawata no harmi njombugol ɗum. Qala ta'ala, Allah o wi o yi non ɓaawo o linti harmuɓe ɓen. Se koko harmi kon ɓuri fanɗude, jooni koko fanɗi kon ko ɗum limete. Ɓaawo o linti ɓen ɗon, o wi o yeeso ɗon honɗum? "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin." Daganike on non ɓaawo ɗum ɗo, ɓaawo ɓe lintaaɓe ɗo, sonna ko woni toonin ton kon daganike on. Nde ɗaɓɓirton sonnaaɓe ɓen jawle mooɗon, tawa ko faandi ɗon ko hiwgol hoore mooɗon, hara wonaa zina dey. Naa yon ɗaɓɓiroy jawle mon kadi sonnaaɓe wonɓe ɓaawo ton ɓen, ta yette ɓe yaa ɓen nanu ɗo jooni awa toonin ton ɗaɓɓire jawle mon ɓen, ɗen sonna. On tigi mo fotti o inna awa jooni na jogii ɗo 1 million fii jemma gooto. O wi, "Ghayru musafihin," wonaa on waɗooɓe zina. Wonaa yon ɗaɓɓir jawle ɗen o hewre waɗgol zina. Ɗee ɗo aayeeje ɗiɗi holli en wonde ka Lislaam njombugol no dagi. Nde yamiroore ɗo njombe, taw si ko farilla. Lasli on, si Nelaaɗo maaki waɗe, ma Allah wi'i waɗe, haray ko forcé. Ɗum woni lasli on. Kono, ndaarete, dalilji goɗɗi goo no holli wonde ɗum ɗo ko rerɗingol, wonaa farlugol. والنبي صلى الله عليه وسلم حث على الزواج ورغب فيه. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama o hirjini, hatha. Ko non tukulorɓe wiyata hirjingol. Enen wi'en wakkilgol. Maana wi'gol, an kadi waɗu ɗum ɗo. An kadi ta jooɗor ni. An kadi, on an kadi. Ɗum woni hatha. Nelaaɗo wakkili fii resugol ngol, wa raghaba fiihi, o rerɗini e muuɗum. Maana rerɗingol ko hollugol ɓural wonngal, ko ɗi njombo haa ndaara. Sa njombi, a heɓay ɓiɓɓe. Ɓen ɓe wallitoto ma. Ndaara, si a njombi, hara a heɓi ko wallindira. Si a njombi, a uppanta hoore ma, a defanta hoore ma, aray. Ɗum woni rerɗingol. Yani ko wowlugol fii ɓural heɓotoongal ngal e nder huunde si nde waɗaama. Fa qaala, o maaki kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'shara shababi," ko onon yo jamaa sukaaɓe, dental sukaaɓe. "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Mo no hattana e mooɗon, no mari taaga, ba'a ko sonnaajo on dankorte kon. Ko sonnaajo dankorte, ñammingol mo ngol, yarnugol mo ngol, holtingol mo ngol, hoɗingol mo ngol, ñawndugol mo ngol, dankagol mo ngol ka danki. Ɗum ɗo fof naati e ba'a on. Fere ko addirte kon, fere ko o dankorte kon, cellal ka danki ko o dankorte ka danki kon. Onon sukaaɓe, mo non mari ɗum, yo resu, yo njombu nani. Fa innahu, sabu njombugol ngol, aghaddu lil basari, ko ɗum ɓurata hippude gite ɗen. No woodi ko o sewti ka suudu ko o ndaara, haa ɓernde makko ɓutta. Wa ahsanu lil farji, ko ɗum ɓurata kadi hiwde howde farji makko on, hara o siiƴaali, o ɓaaƴaali, o noddaali ka téléphone. Wa qala alayhi salatu wassalam, o maaki kanko fahin, Nelaaɗo meɗen yo julde e kisi e wona e makko, "Tazawwaju, rese, njombe, hombo, alwaduda, heewuɓe yiɗugol ɓen, sonnaajo heewuɗo yiɗugol, alwaluda, heewuɗo jibingol. Fa inni, no min, mukathirun bikumul umama, ko mi ɗuɗɗiniroowo on e hoore moftaali luttuɗi ɗin yawmal qiyamati, ñalorma darngal. Mukathirun bikumul umama, ko onon mi hollata moftaali luttuɗi ɗin, miɗo ɓuri ɓe." No annda si vote waɗaama, ɓurɗo heɓude jamaa o ka campagne, ka votugol, ko on ɗon gañi. Awa yawmal qiyama kadi haray annabaaɓe ɓen ko ɓe mantondira. Ɓurɗo heɓoyde jamaa o, haray o ɓuri. Ayi jaka jogagol jamaa, ɗum ko neema koy, no moƴƴi. No jeyaa ko ɓurninta yimɓe ɓen kon, jogagol jamaa. Mo jamaa bo iwtiri ɓaawo mum, haray o suynaaki. Naam. Ɗo ko yamiroore, tazawwaju, ɗo kadi ko yamiroore, kono en watta e nder yamiroore ɓaawo to, ko rerɗingol, wona farlugol. Wan nikahu yatarattabu alayhi masalihu azimatun. Himo masi ɗo min azimatu, kono la, ko tanwin, azimatun. O wi dewgal ngal no fawo e maggal, no jogoniri e maggal, no jokko e maggal nafooreeji ɗuuɗuɗi, mawɗi. Min haano e ɗi nafooreeji, baqa'u naslil bashari, heddagol geyngol neɗɗanke ngol. Si woni jooni duuɓi 100, hay gooto jombaali nder duuɓi 100 ɗon. Boobo jibinaaka nder duuɓi 100, haray muli. Haray muli. Fii yo ɓay mayde nden kan no suɓude, no arta tun ƴetta naɓa. Ko inde pooɗide ɗa itta, jibingol ngol no lontinde. Ɗo woni lontondirde, ɗum ɗa yaha, ɗum ɗa ara, ɗum ɗa yaha, ɗum ɗa ara. Si yahii tun, araali lannay. Wa takthiru adadil muslimina, e hebbingol limore julɓe ɓen. Julɓe ngani no ɓuri 1 milliard e nder aduna o. Wa ighathatul kuffari, e moningol heefer ɓen, tikkingol ɓe, bi injabil mujahidina, sabu jibingol ɓiɓɓe waɗooɓe jihaadi. Fi sabilillahi, hara ɓe waɗa jihaadi on fi ɓantugol laawol diina Allah. Wal mudafi'ina an dinihi, e duñooɓe pottina defanda fi diina Allah kan. Ko e nder ɓe sukaaɓe wona ɓe jibineede, ko e nder ɗum karamokooɓe yaltata. Ko e nder ɗum lamɓe feewɓe yaltata. Ko e nder ɗum jannguɓe gannde ɗen fow yaltata. Ko e nder ɗum defandooɓe lislaam ɓen yaltata. E defandugol ngol fow. Si tawii ko defandirte fewndo ɗon ko waggol kaafa, ko e ɓen sukaaɓe jibinaaɓe, ko e ɓen waɗooɓe ɗum ɓen yaltata. Si ko defandirte kon ko winndugol defte, e wongol avocat, e waawgol portude plainte contre wonɓe e aybinde l'islam ɓen, Si ko ngol laawol ɗon kadi ommetorɗon ko on fewndi, ɗum kadi haray ko e ɓen sukaaɓe ɗon wona ɓe jibineede, ko ɓen ɓe yaltoyta ɗum haray welataa ayɓe l'islam ɓen. Ɗum ko nafoore non. Wa minha, no e nafoore dewgal ngal, ifaful furuji, e nefingol, ifaf ko añugol, pottina farjuuji ɗin, farj, maana awra gorko e awra sonnaajo, no ka bee no yiɗi dakumitaade e dakumiteede e mum. Fiita ɗum ukko no ukkondiri wo, dewgal ngal wallay hara on faale ɗon heɓoto hara ka dagi, hara naa ka harmini to. Wa ihsaniha, wa ihsanuha, e reenugol hiwgol farjiiji ɗin, wa siyanatuha, fayin e aynugol ɗi, min al istimta'i, immorde e dakumitagol, al muharrami, harmugol ngol, alladi ngol yufsidu, ngol no bonna, al mujtama'ati al bashariyata, dente neɗɗankeyankooje, mujtama'at, communauté ji, zina, ma dakumitagol no harmiri, maana zina, no bonnude jamaaji, jamaaji yimɓe ɓen, nokkeeli buy, ɓiɓɓe heɓo tawa ne'ooɓe alaa, alaa ko inna hey, baaba alaa. Wona albala'uuji e sonjaaji e tampere wonande jama on. Wona kadi jiiɓugol e sonja. Wa minha, no e nafoore kadi ka dewgal, qiyamu azawji ala almar'ati birri'ayati wal infaqi, gorko on daragol ka sonnaajo on, aynugol mo e dépensugol mo. Sina dewgal, gorko ni tun janano e debbo janano, o aynira mo fii on ɗum, o dépensira mo fii on ɗum. Fii o yi'u debbo jiwo on no hatonjini e conci, ma no nawni no hatonjini e ñawndeede, ma no hatonjini e daranede suudu, o watta hono huunde wondaaɓe. Wonaa enɗam woni hakkunde maɓɓe, wonaa dewgal. Kono si on jombii mo jooni, ko kanko lannditortee fii dépense o sonnaajo, si o nawni fii ñawndugol mo, fii waɗangol mo ka o hoɗa, e ko wayi tawra non. Ɗum ɗo ko dewgal ngal woni sabu haa tawi ɗum ɗon no fawi gorko on. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisai", worɓe ɓen kamɓe woni superviseur ɓen, kamɓe woni dariiɓe e hoore sonnaaɓe ɓen, "bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd", sabu ko Allah ɓurni yoga e maɓɓe e hoore yoga, "wa bima anfaqu min amwalihim", e sabu kadi ko ɓe dépense kon kamɓe worɓe ɓen e jawle maɓɓe fii addugol ɓe sonnaaɓe e dépensegol ɓe kadi. Ko ɗum waɗi ko gorko on duwa jogaade konngol sakkitingol ngol. Na non kanko jogii konngol aranol ngol e hakkundewol ngol. Maanaa wota gorko on kadi ƴettu e o aaya ɗo wonde o wona dictateur jo, kala ko o wi ko ɗum, so o wi ni, be o diisino, be debbo on kadi no jogii konngol, wiya min kadi ko ni mi faalira, ko ɗum ɗo mi faala. E nder ngurndan maɓɓe ɗam, ma e newgol fayɓe maɓɓe ɓen. Kono non, ko woni hoore, ko landitortee kon, ene, ko honɗum huunde kaari waɗani ka galle ton? Ko gorko on. Sabu honɗum? Kanko financé a debbo on, ari kanko kadi on e dépense de. Ɗum ɗo no holli wonde si tawi on tigi dépensaali ɓeynguure nden, haray wona on qayyim, na superviseur few haray. Wa minha, no jeyaa e nafooreeji dewgal, husulu as-sakani wal unsi bayna zawjayn, heɓugol deeƴere, as-sakan, deeƴugol. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Wal uns, fayin ko ittirgol wulaa, heɓugol deeƴere e ittugol wulaa, ittondirgol wulaa bayna zawjayni, hakkunde resondirɓe ɓen ɗiɗo. Mo bee si o e hara ɓernde mum waalike. Ko wulɗanoo kon haray wulaa iwi, haray ko fija yala. Kono non ko wonande annduɓe ko haani waɗde kon koy. Woɓɓe ko heɓata unso on ko fanni no yaasi. Si hewti ton haray woni wahsh. Wa husulu arraha annafsiya, e heɓugol fowtaare wonkii, wonkii kin waaloo, deeƴa. Ko yangino yehi Madina ɗo inna kote, kote, e potte ɗo yala jeyi direct to ge, ɓe no mandi, e ndaari ono yaaɓa mi, ndaari ono waɗude kaari. E ɓiƴowi no sappora ga, sappora ga. Nguleendi e tampere sonja, yennindiro. E mbano ana yesanno, e an ka woni hombo? Nden gurdu gardaare fof, si tawi ko sonnaajo moƴƴo, huloowo Allah, annduɗo haqqe gorko, on tigi hewti ka suudu, tawi piiji ɗin fof, humbe no waɗa ka haani ɗon. Hewto jaɓɓe, moosane, mowle, ɓannane. Ɗum ɗa fof waɗi curya, wawa so tawi a ɓorto doloke on bugina. Naam, haza wal muftarad, ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Amma ko woni e waɗde nokkeeli goo, ko nokkeeli goo no woodi. No woodi nokkeeli goo, ko on tigi heɓata, ko heɓi metti ɓernde wo e nder ñallal ngal, ko heɓi sonja wo, ko o yennindira wo, ko o gerda wo, so hewti ka suudu, si o yii sonnaajo makko on, haray ɗum fof yahino. Wal aks sahih. Aks on kadi no waawi wonde ɗo, ko on tigi weltinoowo yaasi. So hewti taw, no o jippiri gite makko on e sonnaajo on, o yii mo pooɗi hunnduko on taw mètre 2 e feccere. Ko wi ko tanaaji tun o ardirta taw. Ko paykun men kun, kun barminoyi paykun kawtal men ngal. Kun ɗum ɗo waɗi huunde kaari. Ɓe fusi ɗum ɗo, ɓe addi facture courant, ɓe addi ɗum ɗo, ɓe bonni termus on, ɓe liɓi télévision on. Taw ko ɗin taw ardirante taw haa ara ɓannale e huunde. Ko on tigi weltino kon fof, non fof kadi yahay, yoosa. Hona tatafadalu nisa'i. Ko ɗo sonnaaɓe murdi. No waɗi woɓɓe go hay si ko tana. Ndaare Ummu Talha. Fii kala o ari, o ɓiɗɗo on maayi. Kono ɓay baabiraawo on anndaali taw ari, o ɓannan mo, o ñaami, o looti, o ɓattii mo haa o yahunti haaju mum, ɗum ano sikka, ay, huunde alaa, tana o alaa. Moƴƴi haa gasi fes no ngo inni ene, accee mi lanndo on goɗɗum ɗo. Kawtal men ɗo, goɗɗo addi goɗɗum halfini ɓe. Inni miɗo halfini on ɗum ɗo, ñande mi arani o, haray ko yo jonnitan nani, ɓe haldi ɓe fotti ɗum. Oya arano e inni miɗo arani, miɗo halfini on ɗo goɗɗum mi addi, ɓeya sattini, ɓe inni o yaata. Ene ko hombo tooñi ɗon? Abu Talha inni, he, haray ɓe kawtal men ɗo de, ɓe aray ɓe falji. Ina anndi goɗɗo halfiniima huunde. So arani, nde o arani, o ko yo ƴettu, yo a jontu, ma arani o weltunde kadi, on duwondirani, on fija jala. O wi Allah halfini o ɓiɗɗo o arani. Kono so tawi hara ko woɓɓe goo, tawi ko hewde ko neene mo neene an on yo, huunde kaari waɗi yo, tawa oya no weela ha, tawa hannde kadi na fii ñaamugol wona. Na o goo wiigol ko hundugol haaju mum e sonnaajo. Sonnaaɓe finuɓe ɓen, ko ni tanaaji ɗi ɓe suuɗani taw haa gorko on, awa, o hetta haqqille, o taƴa foofaango, o fowto seeɗa. On tuma non wowlira doy doy, hara no itta fiire e muɗum. Ah, ɗum ɗo taw satti non, ɗum annaaki, ɗum ɗo na ɗum. Na e men fuɗɗi. Naam, wasi Allah wi, "Wa min ayati", no jeyaa e maandeeji makko ɗin, "an khalaqa lakum", ko o tagani on ko, "min anfusikum", immorde e hoore mooɗon, "azwajan", sonnaaɓe, "litaskunu ilayha", fii yo on deeƴu e ɓe sonnaaɓe, ɓernde mum ɓuttu e sonnaaɓe ɓen, ɓernde mum waalo. Heɓon dakamme, heɓon mbelan wonki, heɓon fowtere. Si neɗɗo fowtaaki ka suudu mum, o fowtaaki e sonnaajo makko, ɓernde makko ɓuttaali ka suudu makko, ɓernde makko ɓuttaali e sonnaajo makko, heɓataa ɓuttu ɓernde aduna. Sabu ko ɗo tun Allah wi sakan. Wa qala ta'ala, Allah o daali kadi fahin, "Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin." Ko kanko tagi on e wonki wooti, ɗum ko Adama alayhi salam. "Wa ja'ala minha zawjaha", o waɗi e kin wonki sonna makki on, "liyaskuna ilayha", fii yo deeƴu e on sonnaajo makko. Wa minha, no e nafooreeji dewgal ngal, annahu himayatun lil mujtama'ati al bashariyati, wonde dewgal ko heɗɗaango, himaya ko ndenka, ko ko hiwata, ko ko reenata. Wonande dente yimɓe ɓen, reena ɓe minal wuqu'i, immorde e yanugol, fil fawahishi, e pankareeji, e boneeji zina. Alkhuluqiyati, jikkuyankooji, boneeji jikkuyankooji. Allati ɗin, tahdimul akhlaqa, ɗi no yirbina jikkuuji, bonna jikkuuji fes. Tawa hannde kadi neɗɗo on e mummunte on alaa ko seedi. Wa taqdi ala alfadila, no gayna ko wiyetee ɓural, teddungal. Ɗi jikkuuji bonɗi, fawahish, pankareeji, zina. Si ɗum naati e jama, mulay ko wiyetee teddungal kon, ko wiyetee hersa kon, ko wiyetee mokko bayaagal kon. Mulay jikkuuji moƴƴi ɗin few. Aaden e esiraaɓe muuɗum, mo bee no waɗi kilooti hun. Aaden e yumma ɓeyngu mum, mo bee no waɗi silip hun. Mo bee no reeni ko Allah tagani o ya kon few, ko suuɗetee kon fof no e kene petan. Oɗo e mummunte alaa ko seedi. Taban piiji ɗin fof si weeɓitike, haray nge yawti kosol. Ko wiyata kon, si yitere yi'aali ɓernde jawantaa kon, ko goonga. Kono si yitere yi'i, ɓernde jawanay koy. Ɗum ɗo ko hiwata communautéji ɗin e yanugol e ɗi boneeji, ko resugol ngol. Jeyaa e ko wallata haa boneeji ɗin ɗuyto, tawa ko ɓanndu ndun lanndii kon no heɓaade no ka nder suudu no dagori non. Si wonaa ɗum, nge yawtay kosol, yo Allah danndu en. Wa minhaa, no nafoore dewgal, hifdul ansaabi, reenugol askooji ɗin, geyngol ngol, hiwgol geyngol ngol, wa taraabutul arhaami ba'dihaa bi ba'din, e humindirgol enɗanji ɗin, ɗi humondira, yoga e majji humo e yoga. Wa qiyaamul usari ash-sharifati allati tasuuduha ar-rahmatu was-silatu wan-nusratu ala al-haqqi. Ɓeynguureeji ɗin ɗi daroo, ɓeynguureeji tedduɗi ɗin ɗi daroo, ɗi wona. Hara ko honɗum woni hoore majji? Ko yurmondiral e jokkere enɗan e wallindirgol hara ko e hoore goonga. Dewgal watta ɗum, inne ko ɓeynguure kaari en ndinni. E hino mo kanko gorko on, e hino ɓeyngu makko, hino ɓiɓɓe makko ɓen, hino taaniraaɓe makko ɓen. Ko suudu kaari en ndunni. Ko heewi kon ɓee ɗoo, hakkunde ɓiɓɓe ɓen, neene gooto, baaba gootooɓe, maa ɗum baaba gootooɓe, ko wallindirgol. Taaniraaɓe ɓen tokkoo ɗon. Ɗum ɗon woni ndu suudu ɗa. Tawta non suudu ka o ƴettoyi o sonnaajo ɗon. E suudu, cuuɗi maɓɓe ɗin kamɓe, suudu ben makko ndun, suudu yumma makko ndun, gorol makko e dewol makko. E gorol ɓee ɗa e dewol ɓee ɗa. Hannde kadi ɗiɗo cuuɗi fof woni wallondirayɗi. Kala haaju hun yankun ɓee ɗoo ɓe kafay, ɓe wallindira haa haaju hun kun kun laatoo. Si ko bone yani kadi ko ɓe mari feere ittugol kon fof ɓe darton haa bone on iwa. Si tawii no hara ko no fottiraa o, sagata e jiwo ɓe fotta tun, jiwo on heɓira ni, no gasa ka soirée ɓe fotti, no gasa ka club to, no gasa ko to. Jiwo on yahiide e worɓe 10, 20 e nder lewru ndu, o ƴetti reedu. Hombo woni baaba reedu ndu? O anndaa. Mo wi'oy, "A ko an de, kere ko min tun, min tugina ɗum nani. Kere mi yiɗano me kaarijo. Min na min heɓi ma few." On ɓiɗɗo ɗon heɓa hannde kadi. Alaa, yani, alaa ko humindiri hakkunde o sagata heɓinɗo o jiwo e jiwo on, kañum e famille mum on. Hay huunde. Ila fiyo wota jillondir. Ɓiɗɗo heɓooji ɓe na ko hombo woni ben o, ko kaari, ana kaari. Di on tigi o miijo, "Ah, mi anndaa oɗo, mi anndaa hombo heɓini mi." Parce que so tawi fof no luujude, goɗɗo o anndataa ko awdi hombo woni ko fuɗi toon. Donc watta haa tawa no laaɓi, no annda ɓee ɗoo ko ɓiɓɓe kaari ni, ko ngal dewgal. Wa minha at-tarafu'u bi bani al-insani an al-hayati al-bahimiyati ila al-hayati al-insaniyati al-karimati. No jeyaa e muɗum dewgal waɗay haa townutugol, ɓantugol neɗɗanke on, o iwa, o toowa, o toowa, o ɓura wuurugol ngurndan mum munte. O yaha, o wonoya, o wuura ngurndan neɗɗanke, ngurndan tedduɗan. Si tawi na dewgal, taban hakkunde gorko e debbo ko bee yiida, ɗum ɗon feere alaa. Si tawi ukkondirte ka fotta o, Haray ko ngurdam mummunte no, mummunteeji ɗin ko non. Gorum kun e deyi kun si fotti tawi e fewndo ɗon alaa ko haɗata. Yimɓe no ɗon, yimɓe alaa ɗon. Ko e buruure, ko e oɗo, ko e leɗɗe, ko no gerda o, gudu gudu no ton haa haaju humto. Si yimɓe ɓe yehi haa wayi wano non, tawi na dewgal, hara woni ngurdam mummunte. Donc dewgal ngal watta haa ngurdam yimɓe ɓen kañum towa dow, wona sengo dow ngurdam mummunteeji ɗin. Ila gayri dhalika, e goɗɗo ngo ko wona ɗum ɗo, min al masalih, immorde e nafooreeji al azimati mawɗi, allati ɗin tatarattabu, ɗi no rewondira ala nikahi e dewgal al shar'i, shari'ankowal, al sharifi teddungal, an nadifi laaɓungal pos, al qa'imi daringal ala kitabillahi deftere Allah wa sunnati rasulihi e sunna Nulaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. Wan nikahu, ko wiyetee noon dewgal, so en ari jooni nikah ka haala arab, kalimatu nakaha, nun, kaf, ha. Arab no wolana ɗum ado l'islam. Ɓe inna nakaha yankihu. Ɓe inna tanakahatil ashjaru, huwa al jam'u wa dammu. Ko bakindirgol, hiɓɓindirgol. Ɓe inna si calɗi ɗin wuugondiri, calɗi leɗɗe no ara, leggal goo no to, ngal fonta salndu, ngal ara, ngala kadi fonta salndu, calɗi ɗin ukkondira. Tawa si henndu ari, ɗi ana no ŋaara, ɗi bakondiray, ɗi woogondiray. Ɓe inna tanakahatil aghsanu. Calɗi no woogondirde. Si tawi piiji ɗi hiɓɓondiri, keecondiri, ɓe inna tanakaha, bakondiri. Taw ɓay ko bakondirgol no nandi hakkunde aden e sonnaajo muɗum, e no ɗum ɗa waɗi non, ɓe ƴetti ɗon kisangol konngol to, ɓe waɗi ngol, ɓe gollitiri ngol kadi ka dewgal. Kala piihoy ɗo hiɓɓondiri koye bakondiri. Ka haala arab, ɓe no waawi wi'eede tanakaha. Amma sharia on ko honɗum wi'i gollitirgol konngol ɗo, an nikah? O wi'i ko aqdun shar'iyyun yaqtadi hilla istimta'i kullin min az-zawjayni bil akhar. Ko finde. Sharia finde ko humindirgol. Ko finde shar'inaande, nden ɗon no ñaawa, no lanndi dagingol. Gooto kala e resondir ɓen yo dakmito e ɗimmo makko. Ko haldi fotti, mo sharia newni, on ɗon haldi fotti waɗay haa ɓe njombindirɓe ɗiɗo, tawa gooto e maɓɓe kala no waawi huntugol haaju mum on e oya. Ɗum ɗo wiyetee dewgal ka sharia. Kama qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, wano Nelaaɗo on o maakiri non, "Istawsu bin nisa'i khayran", yamire sonnaaɓe ɓe moƴƴere. Yamireeɓe ko moƴƴi, waajeeɓe ko moƴƴi. Waajoreeɓe no moƴƴiri, yamireeɓe no moƴƴiri. Fa innahunna, tabiti wonde ɓee ɗoo, awanin indakum, ko ɓe kasalamakooɓe ka mooɗon. Awan. Ani. Huwa al asir. Ɓe woni dumbiiɓe ka mon. No waawi sonnaajo na duuɓi 2 hara o yahaali ka maɓɓe. Imo ka moodi makko ɗo. O ɗo e kasalamakoojo ko gooto. O wi ɓay tun non ɓe iwi ka maɓɓe, ɓe ari ka mum, ɓe woni jogaaɓe ɗon. Wonaa ara hannde hoota janngo. Ɓe woni dumbiiɓe ɗon. Gollitire e maɓɓe no moƴƴiri. Yamondire e maɓɓe no moƴƴiri. Wasiyeeɓe ko moƴƴi, traitireeɓe no moƴƴiri. O wi, "Istahlaltum", on dagini, "furujahunna", farjiji maɓɓe ɗin, "bi kalimatillahi", konngol Allah. Inna alhamdulillah. Awa e humane en dewgal ngal ɗon. E, miɗo faala resude jiwo mon on dewgal sunna e farilla. Ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi. Mi resinima mo, ma mi okkima mo. Ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi. Idan ko, si a yi joni on tino jogo mo jungo ngon, ɓeyngu makko yaara hara yimɓe fof no welti. E ko ɓen kadi, e Allah waɗu barke dewgal ngal. Ko tawde ko deftere Allah nden e sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam ɗum maha e hoore muɗum. Ko sabu ɗum woni joni hande kadi on firta e gude maɓɓe ɗen hara problème ala. Awa, dankoreɓe no moƴƴiri. Wa aqdu nikahi, o wi, finde dewgal, mithaqun ko aadi bayna zawjayni hakkunde resodiraɓe ɓen ɗiɗo. Ko engagement, ko aadi hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Qala ta'ala, Allahu daali, "Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha." Ɓe ƴettidi e moɗon, kamɓe sonnaaɓe mon ɓen, ɓe ƴettidi e mon onon worɓe ɓen, aadi tiiɗundi, dolnundi, sembundi, aadi. A newni yo mi jombe, hii, iɗa wakkili, hii, hii. Ngol konngol, a newni yo mi jombe, mi wakkilike ya jomba. Ko aadi, piiji buy no nder ton. Fotaka e bonnirede ni. Min mi jonniti, min hakkita ndela, sa fala feƴƴu, sa fala waɗu hunde kaari. Ƴettidi aadi de, ko ɗum waɗi haa tawi ko ɓuuɓata kon an a yooli. A bonni ko tawta moƴƴitata fes e makko hannde kadi. Wiyede, "Ah, o ko accitaɗo ɗon, ko seedaɗo." No annda, hari o jombaama, no annda mo jombaama ko honɗum o watte. Ɗon bugorgol ni tun, wona jikke non. Fa huwa ɗum ɗo aqdun ko finde, yujibu no waɗɗina, ala kulli min azawjayn e hoore kala resondirɓe ɗiɗo, nahwa al akhari telen oya, al wafa'a hunnugol, timmingol, be muqtadahu ko ndi aadi ɗo ko landi kon, o haldi fotti ɗo, ko landi kon. Ɗum no waɗɗini gooto e maɓɓe kala yo timmin ɗum. Ɓe ɗiɗo non. Qala ta'ala, Allah to ɗon o wi, "Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi." Hey, ko onon yo julɓe, onon yo gomɗinɓe, hunne piɓle ɗen. Ko fiɓondira kon, ko halda fotta kon, hunne. Mo be yo andu to ɗum ɗo. La Allah, dammugal ngal no juuti. Ko e fuɗɗode wonɗen, daroɗen ɗo nani. إذا نتوقف هنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Lande no woodi seeɗa. Naam. Musidɓe meɗen ɓen ka laawol kisal. Woni auditeur ɓe, woni wonɓe ka radio ton, ɓe du'anaade on nder ga sifataako. Ɓe jaabondiri nder ton kadi amin ngol. Ɓe weltori kadi yewtere nde waɗɗon ɗo nden, koko ɓe padino, ɓe hatonjinno kota. Sonnaaɓe, ɓe duyɓe fof no yewti nden yewtere nder dara, yo du'anɓe. Awa, onon wonɓe ka laawol kisal, woni ko animoɓe ɓen, woni ko ndaarooɓe ɓen, auditeur ɓen, e wonɓe e réseaux sociaux ji ɗin fof, on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. Haray, en fof ko yo en wallindir fii no wuuriren ngurndan ɗan Allah yiɗi yarli. Ko woni nafoore neɗɗo wo neɗɗo. Ko si tawi ngurndan ɗan o wuuri ɗan, tawa ko ɗan Allah yamiri mo yo wuuru ɗan, ko ɗan o wuuri e muɗum. On jarnaama, on weltanaama. Yo Allah yoɓ en fof ko ɗum moƴƴiri. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ko anndintingol darsuuji men ɗin fuɗɗitike hannde ɗo e tenen, en fuɗɗori mulakhasul fiqh on ka babul nikah. Haray ɗen hikka ɗon janngo sarhu sunna lil Barbahari. Faɗɗi janngo on ko tafsirul Qur'an. Faɗɗiti janngo e alkamisa on ko fiqhu sunna. Ɗum ɗo fof ko e sookeeje docteur wonɗen haray e kontude koppi meɗen, ñuuɓo, jentito. Haray ɗen fadondiri e ɗen ɗon balɗe nayi ka wiyetee Masjidu Bawazir ɗo. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, haray ɗen mari Samru Dani, ma woɓɓe men wiya Sumru Dani. Ɗum no waɗa lammay ka Masjid Alaji Sawane. Asawe on hiɗen mari darsu maɓɓe timminayɗo yontere nden on, Minhajul Muslim. On no woni ka wiyetee Demudula e ley Solo Primo on, senngol e rawiwal ngal. Hara en fof ɗen tora asistugol jento darsu on, waajitora kadi gollitira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ara e Palaga on kadi ɗen jogii mo e dimanche ñalorma. Ɗi ɗum yewti ɗo fof ko jemma e ɓaawo futuro o fuɗɗoto. Palaga on noon eɗen mari to mulakhasul fiqh kadi e dimanche on. À partir de 14 heures haa ko Allah newni o, haray kadi ɓaawo darsuuji ɗin fof ɗen mari lande. Lande ɗen kadi si on hettindike, on addi men ndaara e gaaɗe ko yer hejjata e nder darsu on kon fof landitoɗen. Awa, ko Palaga fuɗɗornoɗen, kono jooni ko Sinthiou wonɗen. Ɓe woɓɓe inna juulirde nden Nasrullahi. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.